E fergo ma, monoti ene ñemba yaadu ma. Dullare ñooñe e fergo ma, monoti ene ñemba yaadu ma. Dullare ñooñe e fergo ma, Nabi, monoti ene ñemba yaadu ma. Dullare ñooñe e fergo ma, monoti ene ñemba yaadu ma. En puɗɗorima inde Geno, jurmotoɗo, jurmittoɗo. En juule annabi men tedduɗo, cuɓaɗo, korsuɗo, korsinaɗo e ɓerɗe men, mo jamirɗen yen juule kala saha. En duwanima jinnaɓe men, ɓe sababu men goni ene wodede o duniya. Weltare ɓiɓɓe fulɓe, andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. Dendagal hettiyankoɓe Weltare TV, jambal ɗon rendoji men. So daneri filtima ɓaleri, buuɗal yurmede fere feñay windere, feñay ɓatake bindaɗo mawnde 2 bowte hitande 2022, ɓatake men faade khutba carika, taw ko wasiya faade rendo meɗen. Mume umnata, dullare ñooñi e fergo ma, monoti ene ñemba yaadu ma. Jinneji njaɓi ma Mustafa, nde irni ngam yaade ɗaybata. Dullare ñooñi e fergo ma, monoti ene ñemba yaadu ma. Jinneji njaɓi ma Mustafa, nde irni ngam yaade ɗaybata. Dullare ñooñi e fergo ma, monoti ene ñemba yaadu ma. Musidɓe tedduɓe, hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV, Weltare ɓiɓɓe fulɓe. Khutba men aljuma hande, eɗen garta seeɗa e geɗe ɗe jooɗani hande o, ɓe sarɗiyankoɓe ngendi leydi Sénégal, wiyaɓe ko suɓaɓe tedduɓe, tambiɓe sarɗiyeji leydi Sénégal. Kala kene woote e leydi ndi, gila e golle ha e ɓeto, ha e ko fate banggue ñawoje e gueɗe goɗɗum e goɗɗum kala, ma adde jeese mabɓe. So tawi noon ko ni henna ɓeɗo henna mbayi e nder ɗiɗo henna cuuɗi walla to ɓe ngoni ɗo, deññani ɓerɗe hellifaɓe musidɓe tedduɓe. Deññani ɓerɗe hellifaɓe yiɗɓe peewal. So wonti wiyaɓe sarɗiyankoɓe tedduɓe, suɓaɓe, suɓiɓe ko ɓiɓɓe leydi. Sarɗiyankoɓe tedduɓe, neɗɗo tedduɗo. Sarɗiyanke ko neɗɗo tedduɗo. Neɗɗo tedduɗo noon so hoyni hoore mum natti teddude. Wiya ko sarɗiyanke tedduɗo, ko ɓe tedduɓe. Holko saabi ɓe dokka nden inde? Suɓiɓe ko ɓiɓɓe leydi, yo ɓe njaa ɓe njooɗoyo to suudu sarɗiyeji leydi ndi, ɓe njooɗono ɓiɓɓe leydi ndi. Ɓe njooɗono ɓiɓɓe leydi ndi. Ɓe njoolta hujjaaji ɓiɓɓe leydi ndi. Suɓiɓe mo ɓe ngara njoolta hujja maɓɓe. Caɗeele ɗe ɓe njogii ɗe. Mawɗo leydi ndi so addi miijo, miijo ngo ko miijo moƴƴo, ɓamtowo leydi, ɓamta ɓiɓɓe leydi, jaggon miijo ngo, dokkon mo heen, nduuson mo heen haa moƴƴa. So miijo ngo moƴƴanaani leydi ndi, moƴƴanaani ɓiɓɓe leydi ndi, njeñon ɗum, jokkon golle. Kono hannde to suudu sarɗiyeeji ndu leydi Sénégal, woni toon ko ngañamtumaagu, woni toon ko duko, woni toon ko ƴattooje, woni toon ko jennooje, woni toon ko piile, wonaani toon ɓamtude leydi, wonani toon teddungal, wonani toon sarɗiyanke. Ɗum noon, onon almameɓe hubbinoɓe hande khutba aljuma, tinnoɗe khutbaji mon kala, yo gon o jikku moƴƴani, o jikku mo moƴƴani gonɗo to suudu sarɗiji leydi Sénégal. Aɓe ne jooɗi jeese mon, aɓe ketti mon, ko onon jogii konngol, sabu e nder suudu Allah ndu wona suudu sarɗiyeeji, ko suudu Allah. Ko sariya Allah dogata ɗon. Ɓayde ɓe ngari juulde, aɓe ne jooɗi, aɓe keɗima. Kamɓe mbiya suɓaaɓe tedduɓe, aɓe keɓito, aɓe bonna mbaadi leydi, aɓe bonna araray leydi, aɓe bonna image leydi. Yo ɓe kaale. Ko Allah wi hen, ko Nelaɗo wi hen, ko diine wi hen, jikku moƴƴo ko wi, e ardiɓe leydi ko mbiya yo mba. Diine ne haali ɗum, yo ɓe kaalane ɓe nana. Ɓe gitta ko woni toon ko, ɓerɗe bonɗe ngoni toon. Ɓerɗe ɗe jiɗodira ngoni toon, wona politique woni toon. Woni toon ko ngañgu manngu woni toon. Sabu politique heewani fiinirde e neɗɗo. Politique ne haala kala ko wela kono fiindirta. So yii haa piggal ari, haa ƴattooje ngari, haa malli ngari, neɗɗo ara ne ƴeɓa ne holla faaro, eɗen nganndi ɗum ɗo henna wona huunde ɓamtoore leydi, wona ɓe cohla. Ɓayde wona ɓe cohla, aan mawɗo leydi Sénégal, firtu ndu suudu. Kene bonna leydi, ene bonna image leydi. Ko goonga, sarɗiyankoɓe ne kaɓa, sarɗiyankoɓe ne piindira, ko ɓe piindira dow valeur, e dow ko waɗi goonga. Wona e dow ko ala e goonga, wona dow ko ala valeur. Ko nduɗo henna suudu sarɗiyeji dari, oɗo henna 14e législative ko dari ko. Ɓe kaɓani toon huunde wande important. Ɓe kaɓani toon huunde wande fayida. Kala nde ɓe dukki ko huunde ala fayida. Kala nde kaɓi ko huunde ala fayida. Kala nde ɓe mbaddi ko huunde ala fayida. Ala fof ko waɗi fayida ɓe kaɓi toon. Ala ko ari toon ene ɓamta leydi ndi haa waɗi heen jeddi ɓe kaɓi heen. Ɓe kaɓata tan koye koye maɓɓe. Ɓe kaɓanaani ɓiɓɓe leydi ndi. Ɓe kaɓanaani souffrance leydi ndi. Ɓe kaɓanaani heege leydi ndi. Ɓe kaɓanaani ñaw leydi ndi. Ɓe kaɓanaani ko yaatir leydi ndi caɗeele. Ɓe kaɓanaani sukaaɓe ndi yo ngollo, yo mbaadi. Ɓe kaɓata tan koye boneeji maɓɓe. Mi añiima, mi yiɗaama, yiɗaa kam eɗen kaɓa. Saɗa haala mi segnor ma, mi furƴina mi haɗa yimɓe heɗaade. Goɗɗo de sene haala mi furƴina mi foɓɓa mi haɗa yimɓe heɗaade. Wona ɓe leyɗele men ɗe cohli. Wona ɓe diine men o sohli. Wona ɓe aada men o sohli. Wona ɓe société men o sohli. Wona ɓe leydi men ndi sohli. Mawɗo leydi Sénégal fittuɓe haalaɓe ittuɓe ɗon. So tawi kadi oɗon cuɓo onon ɓiɓɓe leydi, cuɓoɗe kellifaaɗo. Cuɓoɗe kellifaaɗo. Cuɓoɗe nunɗuɗo. Cuɓoɗe gonɗuɗo. Cuɓoɗe ganduɗo teddungal. Cuɓoɗe ganduɗo ko woni sarɗiyankagal. Cuɓoɗe neɗɗo moƴƴo. Kono noon so wonti garɗo fof, foɓɓane, amane, haala ko weli, suɓe yaha wonta e ƴattade. Ala ko naftata men haydara, so wona bonude image leydi men, bonude image men, ko enen mbaɗi koye men. Ko enen mbaɗiri ɗum juuɗe meɗen. Ɗum ɗo henna hannde, ko actualité hannde ɓurɗo yirlaade e nder aduna o. Kala ɗo njaaɗa e site uji aduna o, a tawat toon mbukkooji, ngallooji, pette e purƴinaali e ƴattooje suudu sarɗeeji ndu leydi Sénégal. Enen pop ken Sénégal naaɓe. Hay gooto men yiɗa image leydi men bonne. Hay gooto yiɗa image leydi mum bonne. No min mbayni noon mbaɗon, enen pop ken citoyen. Hay dara on ɓurani heddiɓe. On cuɓama tan, on nawama toon, toppirɗe leydi ndi, toppirɗon sarɗi leydi ndi, ndewnon e dow laawol, ngoppon hare. Oɗon mbaawi haalde, oɗon mbaawi dugde, oɗon mbaawi yeddondirde, kono noon woto bonne image leydi amen. So on njiɗa leydi amen, amin njiɗi leydi amen, woto bonne image leydi amen. Football e hoore mum, fettooɓe ɗiɗo, gooto fof yiɗi ko gañaade, kono ɓe kaɓata, pettat, gooto fof waɗa warñeende mum, mbaɗe heen warñeende mum, mbaɗe warñeende mum e leydi ndi. Wona yeddondirde, wona ƴettondirde, wona haɓde. Ɗum ɗo heen mawɗo leydi ndi aɗa jogii heen responsabilité mawɗo. Soit ko kaalnaaɓe ko laaɓi cer, walla ngaddon kuule laaɓɗe cer, kala memondirɓe, Kala wadduɓe goɗɗum ene firte, ene itte. Suudu sarɗi yo wat sarɗi. Ɓayde wiya ko ɗon sarɗiji leli, yo wat sarɗi. Sa ƴettima neɗɗo itte, sa yenni neɗɗo itte, sa fi neɗɗo itte, sa bonni image leydi itte, ya soke. Yo salaire ma dartine, kono ala. Aɗa jogui auto ma moƴƴo, aɗa jogui climatiseur ma moƴƴo, aɗa jogui jobdi ma moƴƴiri, aɗa jogui gasoil ma, essence ma, ka sarɗiyanke, a nafata leydi, a nafata rendo, a ɓamtata société, aɗa bonna image leydi. Yoɗani ceerno. Wona hunde yonde. Moni kala ne foti hollirde hen mette mum. Wona ni tugnorgal foti waade. So tawi en jeehi Iran, leydi Iran, a wawa wonde sarɗiyanke ɗon ɗa wonani hafiz Qur'ana, walla gando mawɗo, walla neɗɗo timmuɗo, walla neɗɗo nunɗuɗo, walla sage, neɗɗo keptinaɗo e peewal. On foti wonde tambotoɗo leydi. Tambotoɗo leydi foti wonde ko neɗɗo peewɗo, teeyɗo, deeƴɗo to banggue haala, pinɗo to banggue développement, pinanɗo aduna, bawɗo haala, ganduɗo savoir vivre. Ganduɗo savoir vivre, kono wona ɗum. Wona ni. Goto e men kala ene foti hollirde hen mette mum, musidɓe tedduɓe. Khutba men hande ene arta e koye men. Hande jiɗɗen haalde koko woni e nder rendo men. En teskima hande hay goto susa hoccude micro e juma e jama e nder rendo men. Waajo won e jikkuji gonɗi e men. Woto wodde mo ganduɗa ɗiɗo jikkuji nana galle mumen, walla nana e nder galle mon, walla ko sehil ma, o rutto joni joni o wima ko kanko mallata. Sabu ɗeɗo balɗe wonto ɗum waɗi. Won musidɗo goto dari, omo waajo. Mo waajo, ɗo waajoto ɗo, won kabdiɗo makko goto ari ɗon, kabdiɗo makko garɗo ɗon o, ene jooɗi, o jangi ɗon aaya goto, aaya naafigeji e nder Qur'ana. Nde o gayni tan, on ummi wi bandiraɓe julɓe, kaale o. Nde nanmi gita men kawri, o change ɗemgal makko, o wayli jaɓɓal, o wayli waaju makko, o addi aaya naafigeji, omo yennami hen. Taw nokku min hamnoɓe, o wi kam to komi naafige ala ko yennanimi hen, o haalimi Qur'ana, oɗo ñalawma hande o tentini ɗum ɗo hen. Est-ce que hari dulɓiti ɗon, nangue kaari, nangue kaari. Ni on ñalawma waaju ngun gasiri. Wonko woni galle amen, wonko woni galle mon, wonko woni galle kaari, wonko woni wuro men. Eɗen gandi. Ko woni galle amen ko aɗa andi, ko woni galle mon ko mboɗa andi. Sen potti jama, en potti juma, en potte ziyara, en potte mawlud, en cuusa haalde. So mi haali, ɗamintomi an, ma nangu gonmi koye bonnude galle ma. Walla gonmi koye saktude ko woni galle ma. Holko mbajoɗen? E bandiraɓe juule peewe. Na sallam wi, Qur'ana wi, jeyge ko ni, juulen, moƴƴen, moƴƴinen, rewɓe ɗoftoɗe. Ala, ɗo fengiɗi ni en hankkadi. Ɗo en fengiɗi, fo cuusen. A suusaɗa haalde ko woni to am, hayso mboɗo tikka, hayso mboɗo ko min, min nene mi suusa haalde ko woni to ma. En cuusodiraɗa haalde ko woni e nokkuji men, kono a goto suusa waajade hande goɗɗo. Kala mo mbaajiɗa he, woppanam ko woni galle ma ko ɓuri hewde. Ala. A suusat wiidemi, mi suusa wiidema, mi jaɓa ko mbiɗami ko, annene jaɓa ko mbimami ko, joni noon hol feere? Hol feere? A jaɓat ko woni gallam ko, mi jaɓat. Annene jaɓa ko woni galle ma ko. Sen jaɓi en gayni, mbasen muɓɓude gite, muɓɓiten, hol feere? Feere ko mballodiren ne hen. Ko mballodiren, gitten ɗum. Mballodiren, goto e men kala haɓo ɗum iwa. Sabu so ɗum duumima ɗo moƴƴani, kono adi añodirde ko enen. Ko enen gadi añodirde, sabu sa yiɗa. Mi haala ko woni toma, te aɗa ni moƴƴani, te ne moƴƴinanima, te to fayi ɗo fewani. Moƴƴinani wuro ngo. Minne kadi ko hono noon, so tawi minne mi yiɗa, a yiɗa, firti ko en jiɗodira. Mi yiɗanama moƴƴere, a yiɗana kam moƴƴere. Sabu yiɗande neɗɗo moƴƴere, komi yii ko woni toon ko, mi jaɓa haalde, anne jaɓa haalde, ƴeewen feere, holno guitteten nde bonande ha wonta moƴƴere. Firti so en natti yidde nden moƴƴere, jiɗɗen tan ko suurde bonande nde, yo nde suuro ɗo, anne cuura to, so ɓooyi kala ko boni, so ɓooyi luuɓat. Jiiba, woto ɓooy moftude tan, hay soko ñawande, hay soko rafi, hay soko haalis, hay soko ñaamde, hay soko miijo, hay soko sirlu, kala ko ɓooyɗa moftude so ɓooyi yaltat. Jiibat tan yalta. Ɗum noon ko en jaɓat tan wonde e peewal kalden. Enen fof eɗen almami nani, almami khutba ma nani. Ko ɗum woni jikku men. Almami a haali a gayni, aha bandiraɓe julɓe onon jooɗiɓe, hol feere men joni? Nana galle ma, nana gallam. Nana galle joom wuuro, nana gallam. Nana galle kaari, nana gallam. Enen pap nana galleji men. Joni noon holno mbatten? Holko Allah wi en, holko Nelaɗo wi en? Alay saago mbaɗen batu, ƴeewen holno cafriren nde ƴewande. Sukaɓe men ko wuyɓe, sukaɓe men ko zinoɓe, sukaɓe men ñallinta, sukaɓe men koɗi koye beddaji, sukaɓe men ko yeeɓe simme bonɗo. En donki andude koye men, holno mbatten? Mbete en gongat tan, en deƴat tan, en jahat jama e juma, eɗen mbi, aha, kala mo arata jama, arata juma, wona julɗo, taw galle ma juulata, taw ɓiɓɓe ma juulata, taw a anda to galle ma hirata, a anda to ñallata, a anda ɗo mbalata, a anda ɓiɓɓe ma to ñallata, ɓe gartata e ma ko 4 heures du matin, ɓe ɗano ha 1 heure ñalawma. Aɗa mbukkodiri e jama, min noddinta, min wurnata, min duwoto, min waɗa, taw galle ma hay duwaw ala ɗon. Galle ma o, duwaw ala ɗon. Iqama ala ɗon. Raka ala ɗon. Ruknu ala ɗon, sujudu ala ɗon. Hay harfu Qur'an ala e galle ma. Aɗa findire juma to, jama to. Ko min duwoto, ko min noddinta, ko min waɗata ni, ko min watta ni, taw galle ma Allah ala ɗon, Nelaɗo ala ɗon. Wona ɗum woni e rendo men. So tawi ko ni, a addat mi adda goɗɗo, adda goɗɗo, adda hol feere. So eɗen jiɗi diine o, eɗen jiɗi aada men, eɗen jiɗi pine men, eɗen jiɗi mawɓe men, en gartat e koye men. Sen gartani e koye men, moƴƴanta en. Ceerno Samas noon wi, o hulani en, enen o hulani ko ɓesguji, ɓesguji men ɗi. Ɓesguji men ɗi, o hulanani, o hulani ko ɓesguji, ɓesguji ɓen. An a jibini, aɗa woya ɓesgu ma. A jibini, aɗa no woya ɓesgu ma. A jibini, aɗa no woya ɓiye debbo, ɓiye gorko. Ɓiye gorko so yeri kafe fini yehi. A wonta yimo so wona minuit. Walla o feeña e galle he seeɗa, o change wutte fiw o yehi. Walla o jogi ko moto, piiw o gaari moto, o naati, o yalti fiw o yehi. O addata bidon nebam, o addata paquet suukar, o addata liingu, o addata kafe, o addata warga. O wirtoma fiw, ba mbaɗɗa, nen mbaɗɗa, o mona ya. Ɗum ko ñande o welti, ba mbaɗɗa, nen mbaɗɗa, o mona ya. Ñande o weltaaki haaju makko alaa e ma. O fina omo woni sulaar bonɗo, ɓawlini yeeso ngo. O dawata dawol ma. O hirndata kirndol ma. Sa wi mon nelma, o wi ba mboɗo maɗa. So yehi a wonta yiimo. So yehi a wonta yiimo. Wona ɗum woni rendo men. Ɓayde ko ni wayi, ko enen jibini, on baaɗo ni hen o, ɓesgu ma ko hono wayirta. An a huli ɓesgu ma nguɗo henna. On ɓesgu mum ngu hono jogori wayoyte. Ko bone bon. Khutba men ne haala hande réseaux sociaux ari, layti rendo. Site biyeteɗo TikTok o sa naati toon, ma taw toon kala leñol, ma taw toon kala ɗemngal. Kono ɓurɓe wawde ƴattade hande hen ko fulɓe enen. Njehe ƴeewoye. Tawa babiraɗo mawɗo, dande mum ne waɗa, ne wadda e ñemtinowo, ne ƴatto yumiraɓe, ne ƴatto babiraɓe, ne haala ko nefni. Oɗon gandi kalami ko. Tawa toon debbo mawɗo, ne waɗa toon, ne takki barrade mum, ene ƴatto, ne haala ko boni, te ne sirkila, yimɓe mbadda hen daaɗe mumen. Hande weli men tan ko ƴattoje, weli men tan ko haala bonka, weli men tan ko surtude ko boni. Sa yeehi TikTok hande, ko hunde nefnide woni toon. Ala développement, haaletake ndema, haaletake gaynaka, haaletaake awo, haaletaake jaŋde, haaletaake pinal, haaletaake ɓamtaare, haaletaake développement, haaletaake civilisation, haaletaake santé, haaletaake hay dara, haaletee tan ko yo mi ñaanta tan mbo refta e konnguɗi bonɗi nefniiɗi. Ko mi meeɗa nan, ko mi meeɗa nan e jamanuuji ɓennuɗi. Mi meeɗi heɗaade naalanke gooto, yimiyanke e ɗemngal men, jimoowo ƴattooje haa min anndaa mo, won wiiɓe nde o maayi nde, o maayi ko maayde sattunde. O yimanno ko terɗe. So mo yima o ɓafat, omo yima terɗe, rewɓe ne poɓɓa. Ɗin boneeji ɓooye nder renndo men, kono en tini oɗo dumuna, yaltinɓe reggae ne njima, taw njimata ko terɗe ƴattooje bonɗe, taw koye pulaar ne yirlo. Te audio ji ɗi ne njirlo. Huunde nefninde nde meeɗa nan min. Mi wuurde leƴƴi haa heewi. Mboɗo heɗo musique, mboɗo heɗo kolli, mboɗo heɗo yimooɓe, mboɗo jokkondiri e rappuruuji, mboɗo jokkondiri e pop. Kono noon hono ɗiɗo yimri bonɗi e nefnaade, mi meeɗa nan. Ɗeɗo geɗe pop ko hannde ko suka men mbaɗata. Koye renndo men ngo woni. En naati heen haa keɓɗen ɓakkere. En mbahliti ɗum, en mbatti ɗum bonande. Min jaakimi, kala ko ari e moƴƴere en nanngata. Kala ko ari e bonande mbiyen teep. Mawninen ɗum, cumpoɗen heen, elle en njiɗa moƴƴere. So moƴƴere ari en njiɗa, so bone ari cokkoɗen heen. Ƴeew tan hannde réseaux sociaux laylayti renndo. Moƴƴere wonde heen no wayi heewde. Ndaara bonande nde mbatten heen nde no wayi hulɓinaade. Ndonken tan renndude heen mbaɗen moƴƴere. Moƴƴana mi, moƴƴan ma, moƴƴana goɗɗo, moƴƴana goɗɗo. Kono alaa. Ko ƴattooje tan, suurtude tan, aybondirde tan, yimde jime bolle puuyɗe bonɗe, waɗde image ñaantoɗaa haa yooɗa, ngara e réseaux sociaux. Aɗa ñeemtina voix neɗɗo ƴattotooɗo. Walla neɗɗo winnda winndande ƴatto yumma, ƴatto bamma, ngara ndefta e ƴattoore heen. Mbiya kaari aan, a wii neenam nanngam, neenam ko nanngam e nanngam e nanngam e nanngam, yaa mi yaafi maama, ndefta heen. Momtu. Sa anndi oɗo site ko site ƴattooje, momtu. Kono a ñaantota, ngona tiktokeuse. Holko dañata heen? Buzz, holon buzz? Ɗaɓɓoya ganndal, mbaawa ndefu. Walla ngona entrepreneuriat baɗɗo fayida. Neɗɗo jogiiɗo développement. Kono développement voix tan, yo mi ñaanto, yo mi yaltu, mboɗo waɗi jubbi, mboɗo ɓoorni ga, mboɗo haala ga kecce puyɗe. Alaa ngartam, musidɓe tedduɓe. Aɗa foti haalde, mboɗo foti haalde, goɗɗo ne foti haalde. Ɗiɗo laylayti renndo no layiri ni, deenorol ngol moƴƴaani, ngol jibini ko bone. Deenorol ngol moƴƴaani, ngol jibinta ko bone. Ngol watta buuji, ngol watta dene, ngol watta ko moƴƴi. En dañata heen kore, en dañata heen ñelle. So wonaa ko ñawi, bona ñawna men, bonna renndo, bonna leñol. Ko ɗum woni hannde laylayti renndo, to sukaaɓe ɓe laylayti to, laylaytol ngol moƴƴaani. Ngol moƴƴaani. So naati hannde nder ɗiɗo situuji, parfois on ngancat koye mon. Daande baabiraaɗo mawɗo ƴattoto ƴattooje bonɗe. Waɗde image uji men, daaɗe men, woni daaɗe fulɓe. Ne ƴatto e ɗemngal, ne haala ko boni, geɗe kulɓiniiɗe, geɗe nefniiɗe, wonaa renndo. Fof hannde ko génération. On génération ko jibinta ko no jogori wa, mi annda. On génération ko jibinta ko no jogori wa, a annda. Khutba men hannde en artay toɓɓere wonde ko ɗon uddirten haala mbonka walla janndilde neɗɗo. Janndilde neɗɗo. Janndila joom suudu ma, walla janndila ɓiye, walla janndila almuudo ma, walla janndila sehil ma, walla janndila giƴe, walla janndila neɗɗo. Ene wara. Kala neɗɗo janndiloowo ne ñawna ne wara. Ene harmi, janndilde neɗɗo ne harmi. Sa janndili neɗɗo o hersat, terɗe makko hersat, ɓanndu makko hersat, o haaɓat, ɓernde muusat, on waawi warde ma. So mo jogii fetel, on waawi warde ma. So mo jogii laɓi, on waawi warde ma. To woni ɗo kadi ko kaaɓɗo, ko kersuɗo. Hay so mo waɗa défendre e nder haala makko, aɗa tina yeeso ngo ne warña. Naafɗe ɗe ne ŋata. Omo warña, o leppa cebet. Ngannda ko puɗɗiɗo hersude. Accu mo. Janndila joom suudu ma. Joni o watta manque de respect. O jaabma konngol gotol bongol e nder yimɓe. Hare ara hakkude mon taw ko an addi bone. Jandila ɓiye e nder yimɓe. Jandila almudo ma, jandila sehil ma, jandila giƴe. Jandilde moƴƴani ne wara. Ɗum waɗi Allah subhanahu wa taala e deftere mum teddude jangguina men nde o nelata Annabi Musa e Qaruna. Jeehe to Fir'auna. Jettinanemo nelalam. Yo andu Allah ko goto, goɗɗo wodani. Kono son jeehi, mbiyenemo konnguɗi newiɗi. Son jeehi, mbiyemo konnguɗi newiɗi. Woto mbiyemo konnguɗi jagguɗi. Hay nelaɗo goto Allah nelani jandilowo lamɗo. Allah nelani jandilowo yimɓe. Allah nelani jandilowo yimɓe. E nder deftaral tedduno no Qur'an, Allah jangguini en toon nde gumɗo goto are Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Nde nelaɗo jaabima konngol gotol holko Jibril jippi holko wimo. Allah yiɗa jiya mum ɓe jandile. Allah yiɗa jiyaɗo mum o tikkine. Allah yiɗa jiyaɗo mum o hoyne. Allah yiɗa jiyaɗo mum suurte. Allah yiɗa jiyaɗo mum hersine. Ɗeɗo gueɗe ko ɗe kersinta jiyaɗo Allah o. Neɗɗo ummo adda namdal. Enen fof ken almuɓe eɗen en jooɗi. Ceerno lomtini oɗo almudo yo jangguinen. Almudo ummo namdo. Namdal ngal hoy fay makko kanko. O jandil almudo. Almuɓe fof jeela o hersa. Ɗo jotti o hersi ɗo o añima an. O wonta yiɗi. Ha aduna firto o wonta yiɗi. Gonɗen ko école. Namdal ara mi ummo. Monsieur walla madame. Mi haala. Jandila kam hen. Élève ɓe pop jalat kam. Ha aduna firto mi wonta yiɗi an. Sabu jandilgol ngol, ngol naati am ha kersumi. Élève ɓe so ɓe jalti, so ɓe laarim ɓe joorat jaleɗe. Kala nde ɓe laarma ɓe jalat. Firti ko wontata e ma, ko ɗaccere bonde e nder maɗa. Kala neɗɗo mo jandilɗa e nder rendo, jandilɗa e nder yimɓe, jandilɗa e sara yimɓe, wa ancima, a awi gañko. Tene a awi makko ka wa ittude, par ce que ustoto. O ustoto, o rekkilata. On wawi hay ñawde. Omo wawi hay mayde hen. Geɗal gongal ko alay sago nunɗen musidɓe tedduɓe. Sen nunɗata, en pewata. Alay sago nunɗen. Holko woni nunɗen? Neɗɗo so woni caggal leydi, walla o woni e nder leydi, omo yiɗi yon gollondir, rewnu golle makko lawol. So sood oto, o tottuma yawat transport, moƴƴin transport o. Daña hen, o daña hen. Sabu kanko ɗo woni ɗo, omo daña ko an woni mo dañata. Ɓayde o dañata, ɓayde a dañata, o yiɗi ko wallude ma beele daña. Recette mo gaddantamo, kanko o dañata ko wawi recette o, ndeke firti ko wawi wuurde gaga ko gaddantamo ko. Toppito oto o, toppito gueɗe ɗe, toppito gurdam ɗam, daña hen, o daña hen. So ɗo tottima mahanam galle, mahan mo ha moƴƴa, fewnu ha feewa, daña hen, o daña hen. So ɗen itti galleji mum tottima, wima luwanam ɗi galleji, honnima e oɗo nokku. Aha noon kala nde tiriɗa haalis o, ɗum ɗo wersanam ɗum ko an jeeyi, toppito ha tiiɗa. Daña hen, o daña hen. Neɗɗo udditi boutique waɗima hen, toppito boutique o ha moƴƴa. Daña hen, o daña hen. Kono ko ɓuri hewde rendo men ko jamfa. A fuɗɗoto moƴƴinde so ɓooyi jamfoɗa. Gila to bangge ngesa, bangge otoji, bangge galleji, bangge boutique aji, bangge mahanam, bangge toppirnomi, bangge renanam, bangge goɗɗum. Kala ko ari a bonnat. So ɓooyi, bonna hoolare. Aduna a moƴƴinat. So ɓooyi mbatta wujjude ɗo bangge, aɗa itta ɗo bangge. So ɓooyi bonna, so ɓooyi bona, so ɓooyi, so boni ha laaɓi itte e junggo ma, gonta miskino, bonna kadi inde jomum, taw ko an bonni. Ɗum ɓuri hewde koye men. Enen jooɗiɓe leyɗele men ga, ɗum ɓuri hewde. Ko ɓuri hewde men teddule ndewnama e juuɗe men bonni, enen bonniri juuɗe men. Ɗum waɗi hande hewɓe yiɗɓe gollade kulti, hultini ɗum ko ɓen bonnoɓe. So jawdi ma bonnama, goho bonnama, ɗiɗi bonnama, tati, so ɓooya hultat. Sabu jawdi ko leeɓol hinere. So gakkama tan a wayat. Ɗum noon firti ko musidɓe tedduɓe, ko alay sago nunɗen. Neɗɗo kala ko tottuma, dañmi daña, wat feere daña o daña. Woto reerɗu heen haa mbonana joomum. Ɗum ɗo henna woni hannde ko khutba men aljuma yinno haalande en musidɓe tedduɓe. So joomiraaɗo haaji lewru décembre ndu ko heddi e mayru ko, en dañata arde buuɗal yurmeende, kono kabruuji mon e ɗemngal Pulaar koko jokkata so haaji joomiraaɗo o. So buuɗal yurmeende feri feeñi, feeñjey ɓattaake, ɓattakuuji men khutba ko ni henna sifori musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr, ketki malaaki jam, yo jam Allah ñallane musidɓam tedduɓe. Badane seedi ma, nde birduɗa mboro to newre ma. Jullare ñuuñi e fergo ma, wolati ene ñemba yaadu ma. Muhammadu Annabi wallahi o daña jam, mantana ɗo Annabi wallahi o sumata.